Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii Aysata. Alla no hisinira no labiraa. Haamaana, oo aaden ñolɗo, hari fayda o faɗɗaama. O habbanooki ɗun. O teddinii oo wi'eteeɗo Marisiyaati yeeso jamaa on, ka tawata himo faalaa kanko wengude mo e ɓeya Yahuudiyankeeɓe wonuɓe e leydi Persii ndin. Kono o habbanooki ko Alla wuuruɗo on huuwata kon. On Alla yiɗuɗo on e hiwoowo on gomɗinɓe ɓen e innde makko nden. Si Haamaana no anndunoo ko honɗun waɗoyta, kono non himo townintinii haa fii ko o saatinaa kon ka lanɗo on. Sonnaajo lanɗo on hebulii fii wernugol yimɓe ɓen. Ka nder suudu lanɗo on, hari ɓe anndaano wondema kanko Aysata ko o esiraawo maaketeeɗo on Mardoose. On kiikiiɗe ɗon non, lanɗo on no faalaa newnangol mo kanko Aysata yelaaji makko ɗin fow. Ko an yo Aysata, sonnaajo lanɗo on, haray hiɗa mari ko faalaɗaa waɗaneede? Hay si ko okkugol ma feccere laamateeri an ndin, mi waɗante. Lanɗo an, mi torike on, dandee wonkiiji amen ɗin, min e jamaa an on, menen Yahuudiyankeeɓe ɓen. Goɗɗo no faalaa warugol men, sayimbina men men fow. Ko hombo woni on? Ko aaden hombo non? Ko oo aaden wi'eteeɗo Haamaana woni gaño amen ɓurɗo hulɓinaade on. Lanɗo on monii, kanko Haamaana, o jeejii yo o janfo mo, kono nafaali. Ofisiyeeɓe ɓen buumi gite makko ɗen, ɓe naɓi mo. Haamaana waraa ka o eɓɓunoo ɗon wengugol oo wi'eteeɗo Marisiyaati. Ko non, on o jasanii goɗɗo gayka janfa, ko kanko tigi adotoo ukkaade ton. Hinaa Haamaana tun eɓɓunoo sahimbingol Yahuudiyankeeɓe ɓen e gomɗinɓe ɓen Alla. Hinaa kanko sakkitotoo, kono Alla danday gomɗinɓe ɓen. O bonniti eɓɓoore Ibuliisa nden. Ko fii ko Alla woni ko eɓɓi yo annabi Iisaa dandoowo en on yo jibine hakkunde jamaa makko on. Kala ko Alla faalaa, ko ɗun laatotoo. Hay oo lanɗo wi'eteeɗo Asuriisu no e juuɗe makko. E hino yamiroore lanɗo on. Kala Yahuudiyankeejo no waawi hiwude wonkii mun kin. Ɓe lanɗo on immini ɓen waɗɗii pucci ɓurɗi ɗin yaawude. Ɓe ɓangini ngal nelal ɗon e nder diiwe leydi ndin fow. Haamaana, gaño ɓurɗo hulɓinanaade on Yahuudiyankeeɓe ɓen, suɓino ndee ñalaande 13 fii mulugol Yahuudiyankeeɓe ɓen fow, kono nde wonti ñalaande weltaare wonande Yahuudiyankeeɓe ɓen fii ko ɓe fooli kon ayɓe maɓɓe ɓen. Ɓe waɗi welo-welo fii polgal e ndee ñalaande 14. Yahuudiyankeeɓe ɓen waɗindiranii dokke, ɓe senditani miskinɓe ɓen ñaametee. Weltaare yalti e nder muuseeni. Alla hiwi jamaa Isra'iila on, o danday denndaangal ɓen gomɗinɓe e innde makko nden. Ko kanko Alla andi ko honɗun sakkitotoo. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.